bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon hande ko ñalawma alarba hawri ko 17 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji moon e ɗemgal pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to états-unis kanko donald trump kadi hol haare nde woni oɗo saha joni hadde congrès mo états-unis hawride kadi gouvernement président Joe Biden budget ko hedde hitande mayde ko ma en jaa toon to Wisconsin ƴeewen kadi pellugol bangol toon holko police andi e oɗo suka debbo jaaro e duuɓi 15 holto heeɓi fetel e kadi holko woni sababu muɗum habaruji men international ko Afrique ma en guidata toon to Mali hono kam télévision biyeteɗo Joliba keewi habaru belɗo wonde ko licence mabɓe hayti coupede ɗum noon ɓe dokkata on suspension dabbo ma en jaa toon to Ghana ene wayno ko cour suprême mo Ghana salima appel baɗaɗo pour kudde kamɓe debati gorko en gonga toon to Ghana terɗen habaruji men ko toon to Mauritanie laana goto yettima toon hande toroɓe ne waɗi yimɓe hewɓe taw ko yimɓe laana ka wiya ko umri ko toon to Mauritanie ɗum won titruji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gara desuji muɗum joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sarede men fuɗɗade habaruji communiqué ji ɗi joguiɗen ɗo وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون kabaru jamma gondaɗo ardiɓe radio jowol sare hettiyankoɓe mum rédaction radio jowol sare gardugol Mouhamadou Samba Diallo Ibrahima Kalidou Sow gardiɗo radio jowol sare Fuutanke Diaw directeur programme radio jowol sare Tidiane Niang kalfinaɗo coftal ɓalli e radio jowol sare Mama Diara kalfinaɗo kabaruji e ɗemgal soninke e radio jowol sare Amadou Touré directeur technique radio jowol sare e galle mum wonɗo to dowlaji dentudi États-Unis Mariam Cheikh Touré jayniyanke e radio jowol sare eɓe denda sunare Mariam Moussa Ba gonɗo to jowol e dendagal ɓesguji jowol no diwdiri caggal sankare Abdoulaye Moussa Ba cankiɗo hanki to Mbour yettini kayito ko Amadou Touré e galle mum to dowlaji dentudi États-Unis yo Allah yurmomo yafamo harnamo aljanna yo jooɗi moƴƴe e jaɓɓomo amin bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon binɗen ni toon to États-Unis en wayno ko kanko Donald Trump e nder ko windi hande plateforme makko wiyete social o windi o wi wonde ko kala républicain ji jaɓɗo wodde walli hono kanko Mike Johnson nanodiral ngal jaɓodirno démocrate pour wallude gouvernement beele dañde ɗum ko wiyete budget ene wayno ko ɓeɗon républicain ji élection ngaji garoji ɗum noon duuɓi ɗum ɗi woni e laamu ɗi kañumen mo waɗ feere kañumen fof jalta natta wonde ɗi sénateur uji walla représentant ji ɗum noon koko haala waɗi ene wayno ko kanko Mike Johnson ɗeɗo oɗo dumon fof woni koye haaldude démocrate en pour wawde ƴewde beele ɓe nanodira ko fate en hon budget o no wotirte budget o noon ne wayno ko kanko o wi kone foti ɓeydede budget he hunde dottude holno foti États-Unis foti jogade ko fate ñamade ɗum noon e wayno wi ko ɗum ɗon so tawi waɗaka haade inauguration makko ñande nogas e lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi kanko Donald Trump o wi ko kala républicain gonɗo ɓoccode e wiide makko gonɗo ɓoccode ha kañum hoore mum wawi oɗo facture ko fate budget o wi so tawi élection ngaji primaire uji gaari kanko hoore makko mo dal contre muɗum donc ɗum woni ko haala ɗum noon ene wayno ko kanko Donald Trump e kanko vice président makko e JD Vance ɗum woni ko oɗo déclaration mo mbaɗi e mbi wonde ko kala nanodiral ngal kanko Mike Johnson gardiɗo suudu représentant ji républicain yo ngal nanodiri e démocrate en ɗeɗo nanodiri ko hunde nde ganduɗa ene tawde haalatake hen no foti ñamale kalata ɗum koɓe saliɓe ɗum ha won républicain ji kewɗi puɗɗima wadde réagir oɗo saha joni mbi wonde ko ala dernière minute ardemo kanko Donald Trump mo haala ko fate ɗum ɗo ɓeyde kadi wona hunde weeɓore donc e haala makko kanko sénatrice Susan Collins jeyaɗo toon to Maine kañum hoɗum woni gardiɗo comité biyeteɗo appropriation comité ɗum noon ko kala ko fate biluji koyta makko nder o hawama ni waɗimo surprise hono président elect Donald Trump e ɗaɓɓande hono kanko Donald Trump o waɗi wonde ko kala facture maɓe mbaɗata hen yo ɓeydu hen facture ko fate hen ɓeydude no townude holno foti États-Unis wawi ñamlade ɗum noon kadi taw kadi ɗum kadi ari koye mayirɗe hitande ɗum fof ko hunde nde ganduɗa kanko wi wonde ɗum ɗon waɗimo surprise no fewi oy kono ene wayno ko e wiide makko kanko Susan Collins o anda holko woni sababu Donald Trump namdo ɗum sénatrice goɗɗo kadi jeeyaɗo toon to
Alaska biyeteɗo Lisa Murkowski jeeya toon to Alaska kañum wori mo wonde ɗum ɗo ko hunde hawde ɗum nde o namda noon est ce que so tawi kamɓe ɓe jogori liggade jabade hono Donald Trump ko ɗaɓɓi ko o kanko koɓe goƴa oɗo saha joni ko wadde beele nanodiral no waɗa beele oɗo facture surtout ko hadde hono gouvernement uddude dame muɗum taw ɗum ɗo kadi ko nanodiral kamɓe démocrate enen kamɓe républicain ji pewjini gomuji pour wawde ƴewde haaldude ko fate budget tawde budget wodani nanodiral temporaire mbawgal waɗude gouvernement continue liggade liggueyaji muɗum hande ko fati politique o hono kanko Kamala Harris ɗum noon ko vice présidente mo États-Unis kañum hoore mum ko kañum wonno candidate contre Donald Trump perdude élection ngaji nder élection ngaji bannoɗi ñande 5 lewru novembre o yalti andi kadi omo ari toon to télévision ɗum noon kadi ko caggal nde fotte sukaɓe e college université goto biyeteɗo George Community College ɗum noon e nder konguɗi ɗi o haali kanko Kamala Harris o siftini sukaɓe kadi ko rewɓe woɗo foof ko étudiant ko ɓuuri hen hewde hay goto men oto jab jooɗade oto jab découragé ade kollu kadi kañum koye men ala ko mbawi wadde ko e gurdam men donc wi wonde ko so tawi on joƴƴini on lelni juuɗe moɗon sibabude probléme uji walla sibabude caɗele gondaɗe ɗum ɗo ko hunde nde nafrano o haali kadi en woni ko kanko Kamala siftinton toon jaaro joni duuɓi 60 ko ngol ɗo woni lawol makko gaddanol omo haala ko fate tuyen no huccita e dente baɗini en e nder ko wi kadi wi wonde ko kamɓe avenir mabɓe woni ko so tawi ɓe jaaɓi continde darade walla so tawi ɓe mbi wonde koɓe mbawa darade ɓe mbawa haɓede eɓe jooɗo siftinton toon kanko Kamala Harris woni ko gueɗe ɗiɗi woni koye muɗum joni oɗo saha joni soit continde kanko hoore makko wona lundiɗo laamu ɗum noon koye laamu Donald Trump wallodirde e congrès démocrate ne wonɓe toon to Washington walla continde kanko hoore makko ɗaɓɓude pour wonde candidate pour to wonde gouverneur mo Californie tawde oɗon gouverneur Newsom ene wayno ko ngol ɗo woni terme muɗum cakkitto toon to Californie ko laabi ɗi tan jomum wawi wonde donc ɗum woni ko yalti toon to ummade e kanko Kamala Harris donc cakkitoɗen ha andi ko toon to Florida hono donc ene wayno ko kanko Donald Trump muni woni ko ɗaɓɓude oɗo saha joni gouverneur mo Florida Ron DeSantis yo suuɓa hono kanko Laura Trump noon ko ene wayno ko kanko Donald Trump ko isi ko goto ɓiɓɓe makko worɓe resi ɗum ɗum noon ene wayno ko kanko Laura Trump ko kanko wonno ha wurtiji ɗi en ko ɓenni ko kanko wonno vice président mo mbiyata ko congrès national républicain kanko wonno vice président kono ñande 9 lewru décembre kanko wonno ko démission ngol makko noon hawnaki ɗum ɗo fof ko sibabude kanko hoore makko ene wayno ko yimɓe hewɓe sehilaɓe Donald Trump walla yiɗɓe Donald Trump goni koye ƴewde beele omo lomto kanko Marco Rubio siftinɗon ɗon Marco Rubio ko sénateur jeeya toon to Florida ko noon cuɓaɗo oɗo sahaji yo won ministre des affaires étrangères e laamu Trump so tawi Marco Rubio waɗama confirmé ene wayno ko alay saago ɓe ƴefta lomtotoɗe ɗum donc wawata lomtade tan kanko mo gouverneur mo Florida mo suuɓi so tawi Marco Rubio noon confirmaka ene wayno koko artata place mum toon to Wisconsin e wayno ko hande ala ko leeri taw holko woni sababu holto oɗo fetel mo oɗo suku debbo jaaro duuɓi 17 hutorino ɗum noon nde felli toon to école gonɗo toon to Madison tumnade kadi jokkodiral kamɓe police gonɗo toon to Wisconsin koɓe mbadde CNN ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni hono ATF ɗum noon ko fedde laamu toppitide ko fate petelaji goni koye ƴewde oɗo saha joni goni koye ruttade fetel o holto sooda eyyi ɗum noon surtout yenna ha kanko jaaro duuɓi 15 o heeɓi oɗo fetel police mawɗo police noon o haalani pour jabade est ce que kam jinnaɓe cukalel nguel ene jogori kañum hoore mum ɓilade sibabude ndeɗo bonandeji par ce que o wi ko anda taw ko wawi wonde fof ene wayno koye tumnade habaruji gomiri toon jinnaɓe cukalel nguel en continue liggodade walla jabde wallude police enquête oɗo jeeya banno toon siftinɗon tan ko kanko cukalel nguel o wari jangguinowo kanko hoore makko warti tumnade ha deppo e rapport police ji gummi toon tumnade kadi ko CNN reportande hono kanko babiraɗo ene wayno ko photo ji jiyaɗe kadi mo waɗi ɗum kanko hoore makko ko kanko ɓiɗɗo suka debbo yadeɓe toon to ekkite pellugol tumnade kadi hono kanko meɗinoɗo ardade FBI walla adjoint muɗum hono biyeteɗo andiru Makabi o wi wonde ko ɗum ɗo foof wonde nawde cukalel hollude ɗum no fellirte ɗum ko hunde toujours waɗande ɗo États-Unis ɗum firtani haydara kono e wayno ko cukalel nguel simbis mo ɓorni o par ce que simbis o woni hen ko a yidde hono surtout yen ɓeɗo yimɓe fellinoɓe toon kol biyeteɗo Columbine ɗum kadi ene wayno ko yimɓe
ko sukaɓe enen belto no fewi so tawi pellugol waɗi toon to école aji sukaɓe mbarama hen walla jangguinoɓe mbarama hen donc yiide mo kanko babiraɗo on posti goɗon photo ɓi ko debbo no woni hen jaaro e 15 ans hawnaki kadi ma ɓeydu addande bon caɗele kanko babiraɗo kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habruji men international guiɗɗo ɗum ko toon to Mauritanie e tumnade kadi habruji gomriɗi toon to journal biyeteɗo Seneweb hono laana goto yettima toon to Île Canaries ɗum noon laana ka ne waɗi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi neɗɗo taw laana ka kadi ne wayno ko laana ka kadi umroyi ko toon to Mauritanie to Nouakchott e tumnade kadi habruji gomriɗi toon laana ka nde yetti toon to wuuro wiyetengo El Hario ko ñande hanki talata 17 lewru décembre mbi laana ka ne waɗi kene wona capanɗe jeeɗiɗi e joyyi neɗɗo en capanɗe joyyi e tato ko capanɗe joyyi e tato neɗɗo taw ko yimɓe origine men ko Pakistan e ɓeɗo fof joli ko toon to Nouakchott ne wayno ko ɗum ɗo kadi ko teskuye mawɗo wonande konngol ɗo woni lawol gadanol hono yimɓe hewɓe waɓe ni taw ko fof kañum fof jeeya ko Pakistan arde laana goto laana ka noon nde ari nde ene wayno ko ene waɗi kadi rewɓe tato goni hen, ene waɗi kadi sukaɓe nayo sukaɓe ɓe noon duuɓi men kala ko wawi on fof ene wayno ko hay goto e ɓeɗo wonnoɓe laana ɓe nawaka hôpital donc kamɓe fof ɓe gari koɓe celli bon laana ka waɗi hakke balɗe to e nder ndiyam nde ko ummi Nouakchott e kadi ene wayno ko kamɓe wonnoɓe hen kamɓe gawƴi laana ka ha yetti wawi wonde fof nde ko soynaki ene won kilométre uji ɗiɗi e ndiyam ene wayno ko yimɓe service toppiti fate maaji min mbiyata ko salvamar accrus e ɗum ɗon ko pompier ji maayo kañumen koye ɗum woni jaɓɓoyi laana ka pour mballude ɗumen ha beele laana ka beele ne wawa jofte ha hande toon to Mauritanie tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to Nouakchott hono kanko député biyeteɗo Haali Diallo ene wayno waɗi déclaration noon mo holli hen fayre makko mo holli hen kadi wasde hoolade gueɗe baɗeteɗe toon surtout henne caggal nde coalition waɗa coalition taw ne rendini membre uji parti fruit ɗum noon fruit de la coalition espoir taw kañum hoore taw ene jeeya hen hono kanko biyeteɗo Diop Amadou Tidiane e maître Aid Wulmbarek ɓeɗon jeeya hen ene waɗi kadi partiji goɗɗi ko wayno UFP UNAD ene waɗi RFT e nder déclaration mo haalno wi wonde ɗum ɗo fof ko wonko hoolnaki e gueɗe ɗe ɓe mbaɗata toon surtout e nder mouvement mabɓe o ɓeyti hen kadi o wi wonde ko ni kanko tan en tant que député kadi kaɓanteɗo sibabude leñol muɗum ni sehilaɓe makko jeeɓe bureau politique fruit espoir Mauritanie hay goto men meeɗani waynede hay men goto men kadi haalnaka ko fate ngal ɗo dental keñorangal sosde oɗo coalition mo haali ɗum noon wi wonde ko ɗum ɗo kadi ko hunde hulde tan ko won fenade wonde hen ɗum noon fenade nde kadi ko hollude tan kadi won yimɓe kadi joguiɓe anniyaji rerɗude ardade tan e taw kadi ɗum koye men taw ne cikki ne mbawi funtude yimɓeɓe ene itta ɗumen ha ndewna ɗumen e yidde mabɓe kamɓe ɓeɗo yidde ardade ko wawi wonde fof ne wayno ko ɗum ɗo ko kanko haali ɗum wonde ɗum toon to Cridam toon to Sénégal e tugnade kadi ko habaruji gomriɗi toon to Séné News hono kanko premier ministre mo Sénégal Ousmane Sonko ene wayno hanke ɓe ƴefti datowol nde jogori arde toon to assemblée mabɓe national pour wadde déclaration mo mbiyata déclaration politique générale ɗum noon ko déclaration paɗanoɗo guila nde ɓe kam ƴefti laamu nde kono noon sibabude caɗele ɓe joguino e assemblée mabɓe moɓe joguino assemblée gonɗo toon pour wonde ko oɗon assemblée ene wayno ɓurno hewde hen ko kamɓe yimɓe lundiɓe ene wayno tawde joni kamɓe Pastef kamɓe ɓuuri hewde majorité hawnaki ɗum ɗo kadi ma walluɓe kanko Ousmane Sonko kala déclaration mo addi toon taw ala no fewi wawɓe lundade surtout wawɓe hadde ɗum noon ko ɗum no kadi ko tugnade article mabɓe 84 constitution mo Sénégal wi wonde ko kanko gardiɗo leydi Sénégal jokkodiri assemblée nationale pour wonde ko oɗo déclaration mo ara donc arde toon wadde ko mbiyata déclaration politique générale ɗum ɗo kadi koye gueɗe jeeyaɗe e politique leydi Sénégal e ɗum ɗon kadi ko premier ministre pour arde haalde holko woni miijo muɗum e hol kadi woni priorité ji gouvernement mo jogui pour wawde haalde ɗum e député ji ɗum ɗo kadi jeeya ko constitution mabɓe 50 constitution mabɓe wi wonde ko caggal nde premier ministre nooma arde e yesso assemblée nationale waɗa déclaration politique générale toon to Mali hono kamɓe jeeyaɓe télévision biyeteɗo Joliba eminen ɓe keeɓi habaru belɗo wonande ummade toon to haute autorité ko fate communication ɗum noon
ɓe pamnama hande oɗo ñalawma alarba wonde ko licence mabɓe moɓe jogino licence biya moɓe mbiyano wonde ko oɗon licence en wayno itam oɗon licence wayno hayti ittede ɗum noon e tungnade kadi no haute autorité no haaliri wi wonde ko haysino licence o ittaka ne wayno ko oɗo sadio ɓe suspenda tan ko lebbi jeegom ɗum ɗo fof nari noon ko caggal nde kamɓe Joliba TV ɓe nde ɓe gaddi koɗo goto ne haari noon e télévision mabɓe taw oɗon koɗo ne haalano gueɗe ɗe ganduɗa critique oji walla gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe laamu Burkina Faso ɓe beltaki hen ko ɗum waɗi Burkina Faso e nder gardigu muɗum hakkodiri e laamu Mali pour widde wonde ko Joliba télévision e wayno toñi ɗumen ko ɗum waɗi donc kamɓe ardiɓe leydi Mali en jamiri wonde ko affaire licence Joliba TV yo sammini sabu ɗum ɗo ko toñje neɗɗo gartiɗo leydi janandi e taw kadi ko hunde nde fotani wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo fof kadi wonande tunnade ha hande ko radio france international haali ko tinnare wonde kamɓe journaliste uji Mali e tunnade kadi e organisation ngaji international jokkodirɗi e journaliste uji mani surtout yenn pour wiide wonde ko ndeɗo haare wona hunde tan woppirte fonde woppirede ni hen kono noon ko wawi wonde fof ene wayno tugnade hande ko radio france international ɓeɗo yatirde mumen caggal kamɓe hohoɓe Mali surtout hohoɓe ko mbiyata haute autorité ɗum no hawnaki koko victoire wonande liberté de presse toon to Mali kono ene wayno ko ɗum ɗo kadi hande jogorani ittude mettere rédaction Joliba TV jogui toon walla kañum hoore mum mettere nde yimɓe kamɓe journaliste uji joguino sibabude e kolli kamɓe laamu ngu wonde koɓe goƴaka ko fate na liberté de presse caggal nde ɓe ɗaɓuno wonde honde licence Joliba TV yo sammini toon to Burkina Faso tugnade rapport mo tawaɗi ɗum ko afro barométre ɗum noon ko rapport mo ganduɗa kamɓe ɓeɗo ɓe ɓettata ko policier ji leyɗele Afrique ɗum noon e tugnade nde rapport moɓe kaali ɓe mbi wonde ko kamɓe Burkina Faso kamɓe ɓuuri jogade hande police dadiɓe police ɓurɓe wawde wadde ligguey mumen ɓurɓe jogade professionnel e ɗum noon ene wayno ko kamɓe police mo Burkina Faso wiya wonde ko ene wayno ko toɓɓe ƴefteteɗe ɗe so ƴeftama temedere toɓɓere ɓe dañi 68 toɓɓere ɓe daɗi leyɗele 33 leydi taw ko leyɗele africaine taw ne jeeya hen Niger woni 5e place an jogui 58% e Mali kañum woni 8e place ne jogui 53%. ene wayno oɗo rapport kadi ko haali ɗo oɗo déclaration ko kanko ministére toppitiɗo ko fate sécurité ñande 17 lewru décembre ɗum noon ko hande ɗum noon kadi ene wayno ko ene holla tan hono kamɓe dadiɓe police toon to Burkina Faso pour wallude ko fate kisal toon to Burkina Faso hay sinde ɓe jogui caɗele kewɗe oɗo saaha joni gonɗe e région siftindon tan hono oɗo compagnie baɗo ɗiɗo rapport aji kañum hoore mum ko wiyete ko afro barométre ɗum noon ko ene wayno ko goomu toppitiɗo ko fate recherche panafricain ɗum noon ko goomu kañum hoore mum wona fedde laamuyankore wona fedde kadi joguinde parti kañum waɗata ko sondage uji muɗum tugnade kadi e gueɗe ganduɗaɗe taw ko gueɗe public ɗum noon surtout yenn gueɗe parɗe économique parɗe politique parɗe kadi gueɗe dental ɗum noon taw ko nder continent africain den habaruji men ko toon to Ghana hono kamɓe cour suprême o Ghana e nder kadi ñaworde nde ɓe jaltini hande ɓe mbi wonde ko lima appel baɗanoɗo appel o noon ko pour ko fati kala godago gorjigi enen ɗum nungo LGBT ɗum noon ene wayno ko cour suprême e wiide muɗum ɗum ɗo fof ko hunde donc tugnade woteji jaltu toon ɓe mbi wonde ko ngal ɗo kuulal ngo kamɓe gorjigi enen ɓe jinno wadde appel o ngal ɗum kuulal wi wonde ko toon to Ghana kala tawaɗen jokkodiri e goɗɗo on taw ko dabbati gorkate en wawi sokkede kenen wonde en wawi sokkede duuɓi tati sibabude debbo e debbo jokkodirde walla gorko e gorko jokkodirde o wi kadi ɓe mbi kadi ko kala jiyaɗo kañum hoore mum goɗgol ɗeɗon jokkodire walla kañum hoore mum rokkude support ko fate activité ji mbaɗuɗi debbati gorkako on kadi ne wawi sokkede duuɓi tati ha duuɓi 5 ɗum noon ko tugnade ko ngal ɗon kuulal haalno ko wawi wonde foof tawde cour suprême mo Ghana Salim naki kanko gardiɗo leydi Ghana Nana Akufo mo wara o signinde ɗum o watta ɗum kadi luwa toon nder leydi Ghana. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Sar ko ɗi habaruji min jogo noon hannde ɗemgal Pulaar haldana mon ko musidɗo moon Amadou Touré en mbaali jaam ha janggo on jarama